be itti hore mabbe ngam be lora be wada kawtal hore mabbe fere o banni manni na mi donno warane mi binodo ma hala duwala mawni yottado ko habbona berro foti be créer quatrième mosquée wala loi on jeewi décentralisation wadi hande yimbeji duudi duddin go babe yimbe kawtata kam na mi laray dum do mari muskila yo kanja kam tata yimbe pamtira yo mabbitit go mosquée numéro 3 man do daga départ bo mi do CGN do waray ha wada concurrence be association ji fere nga waray ha nga jabta babal association fere nga wari hanga huwa de ko nafata ummatore yimbe se bitta woyla be ko be en fu dum mari en non giyayo be ngeccayo a CGN wari be ngari be retirake be créer comité musulman ha wara defia conseil wala defia ton conseil do jodi conseil do huwarol mudum comité sigbo do huwarol mudum ba ha mi lorane problème man do foti jotte kam hala dabiyaji meden gal woyla am do wiju tabana dabiya bangle no garrata ha woyla dabiya to maydo mayi no be garrata dum ha woyla be hamed kanjum kaman do kadum mari muskilaji ngam senatu modi man be kawti do est ce que jotte kam de mashaba kaza be kaza huwete do foti en kuwa hado man bana huwata hato man torrata da ngam en andi hado do yakke fere mi da limtugo kujeji fere cede jotta misalu ha woyla kam to goddo mayi kam na en tamakini to be kuymo be timmini kam wodi cede be jamata wala to jotta kam banni man be ngidi en pamtray me to goddo ma mayrama kam yimbe ngara ballite koko be jamata be ballite be jabe uwa mayduma be garta be gadata be cankito amma en andi ha duwala do kam fakat to goddo ma mayi sai cede ngurto jotta kam dabiyaji man banni jotta kam to goddo mayi sai cede ngurto an bo wari wi to goddo mayi cede ngurto ta kana yon narata jotta kam kuje ban de tay hon banni do jur en ngala wakati en pista yo hadde dabiyaji man taba misalu bana bangle do yake fere wodi cede fere ko tabe jamata limanto wadi duwa sey enveloppe est ce que ha meden do enveloppe hokkal limanto be ngadi duwa tegal yo kuje je peton do jurban ni mando ha de dabiyaji mando kanjum man de sejen man ga wari do ngayni nga ko dabiya de din woni ngam mi do wiya dabiya do fere be dina yo to lorake ala dina bo noy dina bo lartan yo kanjum mashabaji do ala dina do sadi sedda kanjum conseil musulman éthique do huwa rôle mudum je nga bo do huwa ingala difficulté sam be fudum jawmo wande en kawti to be kawti be carwotirbe mbiyende deno dina huwata noy dina mara haje en kuwa to haado kam dum mari muskila sedda dina wita banni en acca yo billa man fujata kanane matto en gaja en ballita kam to goddo mari billa wallitu gana en ballita dum en jamata cede amma ha duwala do hajjana fisa wala mere wala kugal dina huwata 0 franc sai en gurtina cede der illa man fayimbo yo taka do man do c'est jeune man yidi ha itta ha esprit ji communauté grand nord to wodi cérémonie ma ngatta to wodi ko hokkima hokkade ta volonté amma wala mon tan be fixata ta waddi mayro ma a huya timinto ngadde cede kaza gurtide cede kaza c'est vrai que to jottaro nda bana docteur Bayero Fadil na wadi morgue be moderniser dum to en goddo mon maynama be jaabe kuwa dum pat mota bo wadi ko man kor biyar do wara be jara pad wala billa to taka do man onon gidi tum yo jotta kam kanyum dum bana yimbe gidi wol wala je dentere wala jotta kam ken pamtina dum pad dum ummatore marraje wallitidgo en ngare ha en defiya yimbe ha en ngada gerbe ko moy wala nane ma haaje ko mara haaje kam wallitidgo illa do to mi yettima Hamadou Oumara mi tammini laarobe be faami wato dede ko woni hakkunde wato kawtal hoore lamlambe be kawtal hoore ko laarani dina no kurete kanyuma non wadi wato wala billa woni hakkunde kawtal ko e man idi dum be hawti be do huwa ngam dum pat majum wallutugo ummatore hako laarani jodi be gal jaha littoral en lortan kako laarani wato kuude CGN ha wallinde ko be waddanta robe dum on wallinde be waddanta robe ha der kawtal hoore CGN harewbe CGN na wala harewbe harobe pat en andi robe men do mari wato billaji jur don wato wobbe jangay be bangi be law e galman wongal yehingal jodaki ngal wonni o wurtu o jodi sare o wala sana o do mari bikkon yela gorko maayi accimo o do mari bikkon wala mo wallititamo yela o huwi ma bo o jangi o do dabbita kugal o hebay kugal o ka ko larani domaine robe dume on wallinde je CGN joini ko larani robe CGN don rena debbo bingel nor to debbo ko jangi to jangay fu CGN don babiti ha o wala kadi CGN fotay umma do tara ha toy rewbe o fotay wiata o tefa yin rewbe banni fakat debte debbo wari
vice président CGN kana debona fils de deuxième vice président kana honorable Alimatou to CGN kam do rena frère damgal ɗum maɓɓiti ha ɓikkon rewɓe ha wara nasta CGN ha bo valla ɓe ha jangirde ha ekkitugo kuuje CGN fuu ɗo rena ɓe CGN na bana ɓoyma debbo ɓinguel debbo fotay nasta réunion jotta CGN maɓɓiti bo porte réunion jeunesse en pat étudiant en pat ɓe ɗon waɗa ɓe ɗon orienta ɓe bo kanjum CGN na bana babaji amin ɓoyma debbo fotay wurta yaha ha réunion debbo fotay yaha l'école ɗo kakal na kugal CGN c'est je voulais laisser le problème au docteur au benta mi yetti ɓe hokkutugo am bolide e ha dow lawol pasteur danwe bolwiɗo ha CGN ɗo min ɗo numa rewɓe min kawta ɓe gaɗa dingiral maɓɓe kamɓe bo min tawi to rewɓe min ɗo kawta ɗo ɓe fooɗan ɓe wadda derɗiraɓe min o wi min haɗa biya min ɗo bana no wi a wurtata dow lawol a tefa toye ɓinguel debbo toye banni donc rewɓe min tan mi kawtugo ɓe nassotira ɓe pampatore donc banni ɗo min keɓan hoyenɗe min waɗa listin ɓikko rewɓe je mari probléme pat min walla ɓe bana jotta nane ɗo mbiɗon no wolwina moon haala projet bana a fop ɓeɗo kosa rewɓe wayla jurɓe hoosi donc ɗo kam ta s'inquiéta mi andi a debbo dole a défenda les droits de la femme CGN e jita rewɓe ɗo ɗum dadirawo min ɗum adda min ɗum mirawo min ɗum rewɓe min voilà no CGN e jitata rewɓe e pasteur dawe wimon bo l'une des vice président ɗum honorable Alimatou voilà mo andamo aɗo salamu aleykum to min yettima miɗi mi ɓedda ha timi en je CGN ɗo hokkita dongji ɗo majorité je CGN hokkitino donc ɓurna paɗum rewɓe o worɓe mi tami nder temere ɗo worɓe waɗay sappo ato ɓurna paɗɗum fula rewɓe ɓikkoy paɗɗum rewɓe on e CGN ɗo mari projet prise en charge de irin rewɓe banni ala birin ɗo nde CGN rewɓe je wala worɓe ɓikkon je wala babiraɓe CGN miɗuma hokko don ha yaga préfet wari ɗo yaga préfet wari ɗo ɓe hokki ɓe ɗo ɓurna paɗɗum rewɓe l'école ma fuu rewɓe ɓurna paɗɗum rewɓe to min yetti onon derɗiraɓe laaroɓe amin haade de wakkatire jotta ɗo on foti on gerɓana amin dandeji moɗon ngal lamba whatsapp wongal less télévision moɗon ma bo on ƴona amin ngam waddugo ma bo on ɗo to on ɗo mari ƴamɗe moɗon on yerɓana amin ƴamɗe mon ngal wato lamba amin whatsapp ma bo on ƴona ngam joɗiɓe dow jawleru ɗo be am ɓe hokka on jawabu hakko larani ko on mari haaje famugo ha jam'iya ma bo jam'iya na kadi ko ni kawtal hoore CGN to mi lortan ha ko larani wato kuuɗeji ɗi CGN man wato ɓe mari haaji huugo ko ɓe wiyata wato ɓe ɗemgal françare projet d' avenir kay fodde hami yetta projet d' avenir on hami nasta ko larani wato lawol siyasa mimi on alaqa CGN ɓe siyasa lesdi Cameroun bon mi yettima fayi hajja Nafissatou ɓe hokkutugam bolide ha kawtal hoore wayla ɓiɓɓe Cameroun ha nder kawtal man parti ji politique ɗon jur a tawan RDPC a tawan MDR a tawan parti ji kotoye ANDP ɗon ANDP ɗon UNDP ɗon MDR ɗon RDPC ɗon kawtal hoore wayla ɓiɓɓe Cameroun wala sefoɗum to aɗo mari parti ma a yaha waɗa parti ma war hattama wargo a CGN donc hedi man kam il faut que min laaɓotira ta yimɓe ɗo laaroɓe min numa CGN ka ɗum RDPC aa nda exemple sur le plateau nda exemple même sur le plateau pasteur Dangwe kanko président régional MDR du littoral donc c'est déjà un exemple palpable donc CGN wala sefodi ko larani jamia amma nde bindi toon wari min sompidederaɓe min wiyata ɓe jamanu ngu sanji ha mara daraja kam se bindetoɗa mara carte électeur ma aya bo jaabo suɓoɗa ɗon daraja ɗon ligne directive CGN joni nomi ɓesda dow man to mi andi yimɓe jurɗo wiya yo CGN ɗo mari wato
anniya waddugo jam'iya wa kesa nga hawrata ɓiɓɓe wayla lesdi Cameroon ko e ɓiɓɓe wayla lesdi Cameroon to mi yiɗi famugo ɗume on woni wato yimɓe ɗo waɗa alaga jur wato laarugo kuuɗeji CGN man huwata laarugo ɓadidirgo jam'iya wato kawtal hoore man mari ɓe ardiɓe lesdi ndiɗo ɗo bo en andi bo wato Mouhamadou Bayero Fadil kanko oɗon nder siyasa na duuɓi hande bo mo jam'iya RDPC on comme fu ɗo andi oɗon nder wato comité central RDPC to himɓe ɗo yi'a yo waduɓe boliɗe yimɓe nanata ñalɗe caaliɗi ha warugo jotta ɗo wato CGN ɗon nder wato kawtal hoore on je yiɗi maɓɓutugo jam'iya wa ngam ɓiɓɓe wayla lesdi Cameroun ɗum on foti on wiya dow man Hamadou donc ko miɗi ɓesda dow man ɗo ɗum haalaji mere ɓeɗo wiya ɗum fake news ngam ton laari nane ɗo ɗon monsieur Hamadou Oumar wolwi haala ko Berthelot wolwi ɗum ha réseaux sociaux superviseur min ça fait plus de 30 ans oɗon nder RDPC e nane ɗo ɗon mi wi mon ha nder CGN ɗo parti ANDP ɗon parti UNDP ɗon parti MDR ɗon nda président man Pasteur Dangwe donc haala mere on ɓe woli ha réseaux sociaux e nane ɗo ɗon ha mi ɗum jawabu question mon ɗo miɗi mi lordinama wona dow jawabu ƴamol mo nane ɗo ɗon on wi ɗum on difficulté CGN mari voilà l'une des difficultés an joni yinno mi pamtinamo to Useko Adja ami complète docteur do ko wiman ɗo ayi goɗɗo woyla ha Cameroun ɗo jawmum lesdi par exemple biya gagne élection présidentielle 2018 ɗo ha woyla tan ɗo o heɓi pourcentage capan 11,14%. nord grand nord ɗo kañum waɗi président Paul Biya laamo lesdi Cameroun to en gaɗi statistique enen nordiste en wonɓe ha grand sud en ɓuran 5%. ni kam hollini nord tan wonɓe woyla ɓe wonɓe ha ɗo to ɓe cuɓi goɗɗo kam o laamoto lesdi Cameroun kanjum ham lorano siyasa to en andi hande kam sembe nor mari ha Cameroun ɗo nor kam malla nor laama malla nor laamo ɗo kam ka kam ɗiɗi ɗo kam a long terme kam banni ɗum waɗi ɗo kam ko moye fama hande kam nordiste kam kamɓe laamata ha Cameroun ngam ɓe ɗon mari poids électoral ɓe mbiyata ɗum to exemple waɗon mi hoyi élection présidentielle 2018 11,14 wurti ɗo nordiste en cuɓi par exemple biya gagné to en gaɗi pourcentage wonɓe ha ɗo ɗo bo presque 6% to en kawti kam nordiste tan to suɓi goɗɗo gagnan élection présidentielle ha Cameroun en acca cette région ɗo batay après jotta ɗo ɓe kaɓatan no waɗi pat dow nord ha ɓe ngalita hakkiloji nordiste en cañjade de no goni sey en doro dow tariya man to en andi parti wa kesa nga wari kanga ɗo nga wari ɗo habre nga wardi ha nga nastira laamu goɗɗo je docteur Siti ɗo Boris Bortoro ɗum goɗɗo MRC Valsero ɗum goɗɗo MRC ɓe pat maɓɓe ɗum militant en parti wa man to jotta kam norɗo ɓe giɗi ɓe pewa dow dede no nor fu ɓe tampina mawɓe nordiste ɓe fragilisa ɓe dede wallinde ɓe kuwata ha ko nafata ummatore ɓe ngada ɓe yimɓeji ɓe gacca nda anniyaji maɓɓe e anniya kam na wala ɗum kaɗa ɗum nordiste numa yiɗi wartugo laamu Cameroun na ɗum haɗaka to yo jotta kam ces jeunes kam bambi ces jeunes kam c'est une association apolitique citoyenne ba docteur wi o ngaɗo hawti parti ji pat ñande je abba président jeune rappeli ɗo réunion ɓe ngaɗi ha ces jeunes hawti ɗo na ɓe kawti parti politique opposition ji man pat INDP man pat ɓe kawti ha sare Bayero man INDP ANDP tous les partis politiques qui ont présenté des listes pour les élections municipales ɓe kawti ha sare mako o wi ko mo yiya suɓa mo yiɗi hollini kanko man kam bambiɗa Bayero Fadil kam na en andi ha Cameroun hande kam oɗon nder yimɓe mawɓe ha nder danki sawari lesdi Cameroun o membre titulaire du comité central RDPC en limtata ko wallitiri lesdi dede no lesdi deƴƴira yara yeeso ha dede hukumaji mawɗi ha yaasi lesdi o yehi o joɗake o numi o walliti o hokki kanko bo rayu makko dede no lesdi yara yeeso daga lesdi man ɗum ɗon no wulama année 90 en andi rôle je o jouyi ha lesdi deƴƴita hawta ndi welda bana giɗɗen ɗo fewana en to ko moye fuu nanuman ko yiɗi jotta Valsero wari limtimo nder yimɓe ɓe ɗo kuɗa nordiste mouton mbala nordiste kanjum miɗo profite ha ploto moɗum no ha mi wiya yimɓe nanan ɓe en ɗo ɓe kakkilana yimɓe huɗan ɓe en kam
goɗɗo je wiiɗi laamu Cameroun ɗo wakkati feere o wino yata o jangginano disse nda yimɓe makko ɗokkuɗa en dabbaji woyla gatinen duña hakkilo dow ɓeɗo kam to ɓe laamake kam min tami minin wonɓe aɗo kam e partan min kuuca min tawta on babe bo ngala gataneɓe hakkilo to yo jotta kam en loro Boris Bertol wi président Bayero Fadil ɗo mari projet créé go parti politique o yima inde parti politique man ayi Boris Bertol ɗo wala ko goɗɗo on mburu baɓe mbiyatanma fofurde ɗo o mburujo ta ɗo siba page makko ɗo wala information ji ɗi o hokkata dow pewe noon ba dow tawi to ɗon woni attaque kam haɓe fragilisa docteur Bayero Fadil o tampa kanko bo ɗum goɗɗo catoro na o répondre Boris Bertol man nde Boris wini na o répond o wi Boris Bertol fajjira man oɗo jooɗi howa café mako nda message wol Boris Bertol sankiti dow duniya amma kanko kam famille politique makko kam RDPC o répondre yo kanjum ha ɗo kam en deƴƴitina hakkiloji meɗen lomnodise kam implique ko woni haala laarani laamu kam pat nordise a woni pat o nasta dedei ko o numata politique o nasta ngam politique je meɗen politique na jananno RDPC man bo na ɗum INC na président Amadou Ayi jomari no parti man bo nana ɗum hunde na en fuɗa ɗum ka meɗen en pat en nasta en kuwa en numa no lesdi men yara yeeso wala Cameroun watta ko wala Grand Nord nde Cameroun se waɗo ɓe Grand Nord ka en pat en kawta en goɗɗo goto nde en keeɓi goɗɗo on maɓɓitana en dammugal en pat en nasta en numa wallugo nordiste ɗo woni objectif meɗen jotta kam yo to ɓe giɗi ɓe numa jotta kana goɗɗo numan makko a wiyey na o jooɗi o numi o wi o waɗan ni yona o répondimo ko wiyatamo min jotta hango miɗo famille politique am RDPC o huwani RDPC jotta bo oɗon ha RDPC wala CG na ɗum parti politique to CG parti politique kam a parti politique ni gadda MDR fayin takka hama gadda INDP takka hama ɗo kana ka famaki kadi ya janavisa kanjum man ha en pamtina ummatore nde nanata en yiyata en ko ɗo salo waɗa sociaux ɗo ɗum fragilise go élite no dise pat nana Bayero tan ɓe attaque élite en no Grand Nord man cak voilà laamiɗo ray ɓe attaque ɗum wala mo ɓe attaque jotta kam kanjum en gatana hakkilo ha yimɓe yiɗɓe laamago ɗaɓɓitanɓe laamu ɗo tata en nana ko ɓe mbiyata gam ha ɓe jiiɓa en kuɗɗuma mbala kam na wala ko wutti ko wudayma cible himɓe je ɓuuri yaaɓugo kosɗe ha nder hunde ɗo ɗo lesdi Cameroun bana lamɗo ray vice présidentiel yo bo jotta ɗo ayi gouvernement ɗo prépare o fo haɓe fragilisa ɓe entacha tache ɓe pewa ɗo pewe baɗɓe maire noon kala ka andaka ɗo kam c'est normal ayi ta yettake yake feere ɗo ka hisata jana fisa ta yettake étape ji feere ha responsabilité ɗo bana jotta ɗo Paul Biya ɗo ko ɓe mbiyata ɗo Paul Biya na ha ɓe mbima o maayima na ɓurata mbaygo kam ɓe mbiyama o maayi yo kañum ko yimɓe mbiyata kam ka maɓɓe enen bo en andi no woni en ɗo kuuda ɓe no woni jotta kam ha gonɗen kam enen kam tan politique salake élection no c'est 2025 watta yimɓe je ɗo perda en tan haala gré à gré haala mort du président haala ceci cela ɗo na ɗum wona actualité kamɓe ɓe jaha élection nde ɓe jaha élection jotta kam ɗon nawoɓe ɓe tawaka ha assemblée ɓe tawatake ha députation ɗo ɗon ha conseil ji ɗo ɗon nawoɓe jotta ka ɗo ɓe gatta ɓe lawtanga dikka nga lawanga pat élection anticipé wala ko ɓe mbiyata wala jotta kan ɗo politique man ha lawtenen no dise man bo ɓe fragilise jotta ɗo probléme ndiyam je ɓe mbiyata ɗo est ce que a andi ha uste Cameroun fu ɓeɗo mari ɓilla ndiyam ñande équinos man ɗo holli ha zone mum ɗo ndiyam ɓe ngala ndiyam ha duwala ɗo babe ɗon ɓikkon ɗon jooɗo ha lesdi ha l'école ɗon na ha nord tan ɓillaji man goni ndiyam probléme ko woni ha nord ɗon ha littoral laabi ɗon nder lesdi Cameroun laabi je ɓe mbiyata ɗo na ɓe ɗo kolla en dara ñande ɓe gaddi reportage e ha sud ɗo laabi ngala tata ɓe gecca no disse kam ɓe geccayo ngam o feeri jamun ɓe mbiya ko woni ha mako ɗo wonay ha babal feere ko woni probléme ji ndiyam yiite laabi ɗo ɗum probléme gomna waɗan dabare woɓɓitina ɗum be hakkilo na ɗum probléme nga nor tan ngam ɓe garay ha ɗo enen bona en ɗon giya babbe feere zone ji feere ta yaade wala ɗo man c'est des problèmes qui sont général état waɗan ho waɗan mesure ji ha arrangé ɗum takata ɓe stigmatise nordiste kam ɓe mbiya ɗum kay an a wala yite an a wala ndiyam est ce que gonɗo haɗo man ɗum mari yite ɓe ndiyam man na oɗon muñi kanko bo hidde ko ɓe gaɗa ndiyam man seɗɗa ɓe gaɗa par quartier par arrondissement par département ha nga huyta to min yettima Hamadou Oumara mi lortangal ma Chabanaba yo ka mi famata wodi yerɓanɓe amin dande wasap bisimilla to mi tammini wala mo yerɓani en dande ma bo wala ƴoniɗo mi lortangal ma Abba Yawuba hako larani wato ko anniyaji CGN wato ha duuɓi garoji
to hame osinama anniyaji sejen ha duuɓi garoji hame osinama un exemple très simple e semaine surpassé ɗo tammi on ɗo suivre actualité on laaran information je wonɗo circule à réseaux sociaux ji cgn e docteur mamadou bayro fadin wosi initiative créego bibliothèque ha douala numérique étudiant et comment dit presque 30 000 livres numérique et non numérique. Numérique et non numérique. Numérique et non numérique. Voilà. Et comment dit déjà 30 000 livres il y a sur le dit. Et le mois prochain jusqu'en septembre. Jusqu'en septembre. Et haton bona anaje ressources sang grand nord tan. Kala wonbe haado étudiant en pat foti wutinira be onde do man do bibliothèque man nay ko meeday haddu alon jon tade wala ay projet di banni do vaagi e wani kadi nyokkitaje luttiro ha docteur timitinam to docteur mi do hediti on mon komidi mi bezut komidi bezdago ha bolide derdam abba yauba e bawdo don création bibliothèque man wona numérique tan donc waran superviseur général hokkamin babal sallo wadanay en e o waɗan bo connexion internet min ɗo tamma kam ɗo pande bojjiren bojji min tamimo wolwon go donc connexion internet wonan e tammata ɗo nayi wallitan derken oni Cameroun man janngo bo ɗum de derken e naje ɓiɓɓe woyla bo tan naje ɓiɓɓe woyla bo tan ko moye fof foti wara hutinira donc ɗo on minno min pamtina mon ko larani projet avenir cgn ɓawoɗo ɗon bo min ɗo mari projet waɗugo ɓullino ko voilà forage ɓulli tilimɗi ha lesdi wayla donc ɗo kam sae man to wari on tammi laarugo nder réseaux sociaux ɗum waɗan to Allah muyi donc seɗɗa seɗɗa ni hunde kam ɗo évoluya yowa bana docteur wi noon Mahamadou hami yam wonagal pasteur mi fama pasteur bo ɗum o ɓesdanten ha ko larani wato kuuɗe ko larani wato kuuɗe avenir wato anniyaji cgn wato adduɓi garoji cgn kam avenir cgn kana ɗon jour cgn haɓe wiyata hande cgn ɗo o efti kugal ɓinguel wayla pat numar haaji fuu cgn ɗo joɗɗo reena efti fuu d'ici peu de temps cgn bo ɗon warta hunde ɗo francophonie oɗo waɗa joyina ɗum ha douala d'ici peu de temps cgn bana abba yawba wi cgn fotta yerɓa yimɓe a formation ha hunde ɗo ha école commerce Lyon ha commerce Lyon to pat ɗum l'avenir l'avenir man bo cgn man bo ɗon nder Cameroun man fou jotta ɓe wimon docteur Mamadou Bayro il est titulaire membre central RDPC ɓe RDPC man fou andi avenir kam yimɓe cgn mo mari andal fou fota huwa ha ministére ɗo ka endal amin min fotay min ɗon kawta nda bo ha nder duniya man nder ha Cameroun man fou min eman ɓikkon wayla man fou min ɗon emana ɓe babal ko ha ministére ko warta laata ministre man fou min ɗon mari haaji avenir kam cgn kam nawa an min jooɗa min laara yimɓe feere min ɗon huwana pays man fou ɓe wuro man ɗo sey wuro man bo huwana min avenir amin min place ano bo yimɓe amin ko ha yawunde man fou kanjum ha avenir cgn place go man fou mo ha ton fou fotta place na ɗum goɗɗo wayla amma kowa moye fou andi to ko ɗo ministre kam o fotay o huwa ɓe yimɓe wayla tan o huwan ɓe yimɓe fou kanjum min ɗon avenir amin ɗo ha min efta wuro ɗo min sanja wuro ɗo ha lawol ha moye fou heɓa huwa ha nder wuro may toon to kanjum man be torde Allah be huugo min mari haaje ha avenir man ɗo radio mon télé amon télé mon ɗo fuuta o yerɓa o valla min andi hande ha nder kala ha wuro toye fou to télé ɗon banni ɗo ɗon valla on laaray Equinox ko to fewi fou on laaran fewo man ɗo ɗon nafa yimɓe je ɗon ha ɓawa may amma je amin ɗo radio man ɗo deydey
on ewna min CGN touré tan ha warta CGN man laata ɗum goɗɗo mo vallata yimɓe fuu to kanjum majja Allah valla en Allah hokka min sembe ha on ewna CGN touré tan to min yettima mi lortigal ma Hammadou yo use ko nane ma mi completa seɗɗa gam a yina ba min mbi on noon CGN man ɗon mari projet ji avenir man à court terme ɓe gacca ɗum bon wakkati peetel seɗɗa wakkati caka caka ɓe wakkati dayi voilà bon ba projet ji à long terme ɗo ɓe ɗon mari ba ɓe tammi ñibgo minicité universitaire ko larani ɓikkon l'école garanɓe gal woyla ɗo ɓe maran illa hebgo cuuɗi ɗo CGN ɗon mari projet ñibgo minicité man ɓe gara dabare ɓikkon man mara hoytima ton to CGN ɗon mari projet ñibgo ba ko larani ɓe ɗon getta ɗum centre culturel du grand nord ha waɗa ɗaɓɓe voilà aladaji men ɗo valorise ɗi waɗa joƴƴina tummude men kuye waɗa bana babal bana musée go yimɓe gara dara dedei ko ɗumano to ɗo kam fu ɗum projet ji je à long et moyen terme to bana docta wi noon projet ji je court terme moyen terme ɗo je ɗo ɓajji ɗo kam bana partenariat CGN signi ɓe école de commerce de Lyon ɗo pat walli tan ɓikkon nordiste ɓe tanaman fu haala dedei yago ɓesda jangirde yasi lesdi hocinana ɓe ɓillaji gal ton man fuu man ba domaine numérique andi actualité ande numérique bibliothèque numérique ɗo pat walli tan yo ba kujeji man ɗo ɓe seeɓay tan ha derken woyla tan ko moye waran profita tade ba hunde to baɓɓitake kam ko moye fu heɓan profita yo nima noon projet ji man dede ko min ɓesda seɗɗa ko long ko larani long terme man kadi c'est ko dur taw mi yetti wonde wondugo ɓe am ha nder jawleru to ɗo en wari ragare shirama sadi jaɓawol boliɗe moɗon ragare ɓe dasugo hakkilo ummatore hakko larani wato yalƴirgo ha kawtal hoore CGN mi fuɗɗiran ɓe ma Abba Yauba yowa mi yetti Nafisatu komi wawata wigo himɓe kam ɓe itta hoore maɓɓe fulɓe ɗo mari probléme ɓe hawsa en e des problèmes de circuler réseaux sociaux. Docteur Mamadou Bayro Fadil mara intention de go parti politique. Et au delà de l'émission, il y a des gens qui ont été to mi yettima Abba Yauba mi lortigal mon pasteur Lewe ne o yata ha golliɗe mo ragare to kala mi folwa ɗo daw nuance c'est hunde ɗo je ɓe wiyata docteur Mamadou Bayro ɗo créa parti ɗo yake min créate CGN ɗo min e may Balzero min e may Boris to warti jotta ha min créa parti ɗo min e mataɓe ɓe fama boɗum to min ɗon mari aniya créé ko parti ɗo hakkunde amin min yaccanɓe ɓe nana kanjum a ittaɓe ɓe nana tata ɓe yawa to mi lorti galma yowa useko Adja Nafisa ɓe hokkitiggo an wolde boliɗe ragareje to bolle ragareje kam ko wiya ɗuɗɗum ha zawleru nduɗo do dedei no woni CGN ko en mbiyata ummatore yiyanɓe en hande kam CGN kam ɗum association wa marga haaji ɓiɓɓe leddi woyla pat be naaɓe leddi woyla pat ɓe numa dedei no ɓe ballitirta ɓillaɓe kam ha domaine ji pat gal ɓilla woni fuu ɓe ballita ko larani haala santé man ko larani haala insertion socio professionnel des jeunes ko larani en kam haala appui financiére secteur ji pat ɓe kawta yo CGN man ɗo bo nga ɗon mari haaji wonɓe gal toye marɓe haaji nastugo ngam fuu dammugal ɗon maɓɓiti ɓe gara ɓe nasta en kuudidira dammugal ɗo maɓɓiti noy on to goɗɗo ɗo mari haaji nastugo CGN gal toye o tokkirta e noy o waɗata bo nastanga bon nastugo haaje saje nasto maran haaji nastugo CGN kada c'est très simple il peut se docteur Mamadou Baye Fadil kokkuɗo min suudu mawduɗo mari climatiseur ha saare ma ko ha siège CCC complexe ha ton siège CGN bo woni o rapproche o ha complexe CCC secrétariat général ɗo maɓɓiti min enregistre mo min inscrive bon o mara carte membre mako o warti membre CGN wala hunde ferat ton to ɗo man dammuɗum dede haala man min getti on ɓe ewnugo min ha zawleru mon min ceyake ɓe ko canggitinan ummatore min getti bo ardaniɗo hawsa lamba jeɗɗi les jeunes opérateur économique monsieur Abdoulaye Sadou mi yettimo kanko ko useko mon to min yettima mi lortigal ma Alaji Amadou Alim bon mi yetti masine ok mi yetti masine Hadja Nafisatu lorgo hokkitam boliɗe e derɗiraɓe am bolwi ko hani bolweten pat
min seyake masine ɓe ƴewnandu mon ha jawleru ngu. Superviseur général yettimon, tous les membres de la CGN, comité directeur, conseil des sages, comité éthique musulman chrétien, comité directeur étudiant, pat ɓe getti on. Min ɗo yela bo nder ñalle wara ñalle garandeji on numta CGN on dinga min ƴewnugo heɓa min matotira min sompotira. Assalamu aleykum. Yettima to min yettima mi yetti on pat moɗon ɓe yaldurgo wato ha ko larani wato syria jawleru men ko wolwani hande CGN wato mi tammini laaroɓe ɓe heɗitoɓe ɓe faami de ko wiyata CGN ɓe faami bo wato kuuɗeji ɓe kuwata ɓe faami bo wato anniyaji maɓɓe garoji ɓe wallide ɓe waddanta ummatore ha wato jahaji feere feere e ma hakko larani wayna lesdi meɗen ɓe waddango en wallide feere feere. Derɗiraɓe en gari ragare syria jawleru men je hande se wato asawere warore to Allah ceniɗo yaari en mi waddano on kubarol kesol hako larani wato ɓillaji ma bo saɗirmaji koye montinira ha nder ci'eji meɗen. Mi yetti on. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.